Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi ala ni'matil islami wa kafa biha min ni'ma. Summa salatu wassalamu ala al-mabu'usi rahmatan lil alamin, Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Musidɓe julɓe tedduɓe, tedduɓe l'islam, ɓaawo en yettude Allah subhanahu wa ta'ala, o bajjo seniiɗo wawɗo mo ronkata, juula e ɓurnaaɗo tageefo ngon sallallahu alayhi wa sallam, kanko e ɓeynguure makko nden fof, e denndaangal sahaabaaɓe makko, e kala wonɗo e laawol ɓeeɗo, yo Allah waɗu en e maɓɓe. Mi salmini on salminaango l'islam, salminaango yimɓe aljanna ka aljanna. Mi torike Allah yo Allah waɗan on fof mooɗon jeyaaɓe yimɓe aljanna. Yo Allah ittan kala marɗo annde, annde makko. Yo Allah ittan kala maapiiɗo maapunde makko. Yo Allah yaafo kala jogiiɗo bakkaatu, bakkaatuuji makko. Yo Allah wurnan kala jogiiɗo fayɓe, fayɓe makko. Yo Allah on fewnan kala jogiiɗo fayɓe, fayɓe makko. Yo Allah yaafano e denndaangal mawɓe men faatiiɓe. Toriki Allah yo Allah ɓoynude en e wuuruɓe ɓen. Yo Allah dandu en alaa e waawata e jogeede. Toriki Allah marɓe ɓen, yo Allah ɓeydan ɓe, reena ɓe, eyna ɓe, hiwa ɓe, danda ɓe. Ɓe mara ɓen kadi, yo Allah okkor ɓe ko laaɓi, ko ɗuuɗi, ko degi, ko waɗa barke. Ya Rabbal Alamin. Yo Allah wurnu en haa ka ngurndan moƴƴani en. Allah, mi torike ma ñande tawata ko laakara woni ko moƴƴani men. Allah ƴettitu wonkiiji amen nden ñande. Wata waɗu geɓal yiite jahannama e ɓalli amen, menen e ɓeynguureeji amen, e mawɓe amen, e denndaangal julɓe Allah ɓen fop. Yo Allah taw hara subhanahu wa ta'ala on harmini ɓalli meɗen fop e naatugol yiite jahannama. Ɓaawo ɗum ɗo, musidɓe julɓe tedduɓe, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam e maaki, "Man satara musliman", kala surruɗo julɗo, "satarahu Allahu", Allah on surray mo fi dunya wal akhirah, aduna e laakara. Ñande goo, arino e qissaaji ko filla e nder classe, ka classe ton montor goɗɗo majji. Tawi non montor on ko seera piriijo, himo satti moƴƴa. Jannoowo on non inni o furiyey paykoy koy fop anndugol ko hombo ƴetti. O inni o paykoy koy fop immo ɓe ɓaaroyo ka tableau, ka maadi. Ɓe fof ɓe ɓaari ka maadi, ɓe hucci. O inni ɓe kadi, ɓaawo ɓe huccude mo bee yo ombo gite ɗen. O furiya ɓe fii ndaarugol ko hombo ƴetti montor on. O furiyiri ɓe gooto gooto. Tawi non paykun ƴettukun montor on, o anndi wondema pellet hannde o wirtoto. Ɓay ɓe yi'ay montor on ka jiifa makko. O anndi ila hannde kadi o waawataa argol janngita. O anndi si karamokoojo on yi'i montor on ka jiifa makko, wowlanay ɗimmooɓe makko ɓen, haray wonanii mo hersa, ko kanko wujji. Karamokoojo on ko jogiiɗo faamu, jogiiɗo hakkil, gollitirɗo maako Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, mo surri julɗo, Allah surray mo. Karamokoojo on, o fuɗɗi furiide ɓe, o furii ɓe few haa o hewti paykun jogiikun montor on. O ukki juungo ngon ka jiifa paykun kun tun, o yaltini montor on. Tawi non o gaynaari furirde paykoy koy. O ƴetti montor on, o jogii haa o gayni. O kontini, o furii paykoy koy fop haa lanni. Ɓay o lanni, o inni yo ɓe yahu ɓe jooɗoo ɓe fop maɓɓe, ɓe yehi ɓe jooɗi. O inni, "Awa hino ɗoo montor on, mi yiitii montor on." Paykun ƴettukun montor on, hino habbii tun karamokoojo on innay ko kaariijo. Karamokoojo on fanki bude, wowlaari. Ko e jiifa hombo, ko e jiifa paykun honkun o yiiti montor on. O fanki bude. Paykoy koy jooɗi, jooma montor on hetti montor on. Luttiri non, karamokoojo on wowlaari. Wonoyi non haa kun paykun ƴettunookun montor on, gaynoyi janngoygol few. Ɓaawo duuɓi jelu, ɓaawo duuɓi 25 ko fillaa kon ka qissa. Ñande ɓe waɗaynoo non cérémonie, remise de diplôme ji ɗin, fii koy paykoy on promotion, tawi kun paykun hino tawaa ton. No Allah warrata huunde, karamokoojo maɓɓe jannunooɓe ɓe on ka école primaire invita. O ara o tawa nden ñande. Tawi nden ñande kun paykun hino tawa e ɓurɓe foorude ɓen nden ñande. Ɓureteeɓe weltaneede ɓen ka jonniteede diplôme ji muuɗum, ɓurɓe jogaade note ji moƴƴi ɗin. No paykun ko yiiruno on karamokoojo, o annditi. O annditi karamokoojo on. O annditi ko feƴƴunoo kon. O annditi ko kanko ƴettunoo montor on. O ari o tawi karamokoojo on, o jaɓɓii mo, o lunnii mo. O inni, "Ene karamoko en, on annditii lan?" O inni, "Soobee mi annditaari ma few." O inni, "On annditaari lan?" Ñalaande kaari, e hitaande kaariire, e classe kaariijo, montor wujjano ka classe. Wiiɗon on furiyey fop, furiyiɗon fop, yiituɗon kadi montor on. Hiɗon anndi ko min ƴettuno montor on? Karamokoojo on inni, "Allahu akbar. Allahu akbar." Karamokoojo on inni paykun kun, o inni, "Mi annditii ñalaande nden, ñande montor on ƴetta. Mi furiyi on onon fayɓe ɓen kadi fop. Tawi miɗo inni on fow mooɗon kadi mo bee yo ombu gite ɗen. On fow ɗon ombi gite ɗen. Ko mi innani on ombu gite ɗen, ko fii wata gooto e mooɗon anndu ko hombo ƴetti mo. Min kadi fewndo mi furiyata on, hari miɗo ombi gite an ɗen, wata mi anndu ko e jiifa paykun honkun mi yiiti montor on, haa tawata jooni mi seytinana e paykun kun, maa hara paykun kun hersay lan." Allahu akbar. Allahu akbar. Ndaaree hikma ganndo on, hikma faamuɗo on, annduɗo surrugol goɗɗo on. Ka paykoy koy ombi gite ɗon hino furiyeede, karamokoojo on kadi ka o furiyata paykoy koy ɗon, tawi kanko kadi himo ombi gite ɗen, o waawaari anndugol si wonaa nden ñande ko paykun kun ari qirriti ko e jiifa hombo o yaltinno montor wujjanooɗo on. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, taskoɗen moƴƴa e oo qissa ɗoo, ɓeyden mo gollitirgol. Sa surrii julɗo ka aduna ɗoo, Allah surrete aduna e laakara. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah dandu e wirtere e hersa aduna e laakara. Yo Allah surru en sutura Kaaba. Yo Allah moƴƴinan en ngurndanji meɗen ɗin. Torike Allah moƴƴinana en battaneeji meɗen ɗin, o okka en battane moƴƴo. Marɓe anndeeji, yo Allah on ittan on. Ɓe fayɓe mum ɓoyli, yo Allah on fewnu ɓe. Yo Allah waɗu fayɓe julɓe ɓen fop huññotooɓe Qur'aana e Sunna, tabintina en hoore Lislaam. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.